Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe fulɓe, on calminama mone kala inde mum e yettode mum. Eɗen jokka golle, eɗen mbaɗano kewɗen wadde ni. Ɗum ɗon hande rogere men hande nde fati ko jokkitto ko bannoɗen e jonte ɓennuɗe. En kalino kala ko fati e réseau, c'est-à-dire weeyo réseau. En kalino kala ko fati commutateur. En mbaɗino tafgo réseau, en jino ordinateur uji holno kaldirta, holno commutateur o liggorto pour ko ha ordinateur uji ɗi mbawa haldude. Donc on paami holno commutateur, holno switch waɗata pour yidde so tawi ordinateur uji ɗi ne mbawi haldude. Hande noon rogere men nde ɗo kalten ko fati en wiye VLAN. VLAN noon so haalama tan kono sécurité réseau ni haalata hen. Taw ko sécurité réseau au niveau LAN. Holko woni ɗum ko virtual LAN, c'est-à-dire c'est comme si gonnen koye wadde tafde réseau ji taw ko virtuel e nder réseau mo joguiɗen o. So tawi joni on ƴeewi ngoɗo photo wongo ɗo ene eɗen jogui réseau men en tafi ɗum ene waɗi switch uji ɗiɗi. Eɗen jogui switch uji ɗiɗi, switch 1 et switch 2. Switch 1 noon ene waɗi ordinateur uji ɗiɗi ene brancha hen, kañum wonto jii toon to waɗa VLAN 4 ɗo no jogui ordinateur uji ɗiɗi. On jii kadi ɗo to waɗa VLAN 2 ɗo ene jogui ordinateur uji ɗiɗi. Ɗum noon firti ko ɗiɗo ordinateur uji foof gondi ɗo, gonɗe VLAN 2 o e VLAN 4 foof haɗi mbawi haldude, sabu ɗum kanji foof ɗi goni koye switch 1. So tawi en cuwa wadde configuration de VLAN o, kanji foof kadi baɗa ko niɓaɗi e switch o tan. So tawi mono fof no jogui adresse firti koɓe mbawi haldude. So tawi kadi en jii wonde oɗo switch ene jokkodira e oga switch e switch deuxième o. Switch deuxième o kadi won ordinateur uji ɗiɗi jeeyaɗi e VLAN 4 ene ñiɓa e majji, en ñiɓa e makko. Kadi VLAN 3 eɗen jogui kañum waɗi ko ordinateur uji ɗiɗi. No mbinomi ni tan, so tawi VLAN uji suwato waɗede configuré feti ko ordinateur uji gondi e VLAN uji fo en mbawi haldude. So tawi noon configurama ka ɗum ko hunde wonde. VLAN noon holko nafata joni mo hakko yeru ko eɗen jogui département mo gandanɗa hoorema ɓeɗon ala ko ɓe jokkodiri e département ji goɗɗi ɗi, c'est-à-dire kamɓe koɓe liggoro ko fati sécurité hay goɗɗo ala droit jokkodirde e mabɓe. Donc eɗen mbawi wiide kamɓe ko kamɓe tan e koye mabɓe mbawi haldude, ɓe potani haldude e réseau ji goɗɗi ɗi. ɗum noon waɗata créede VLAN. So tawi VLAN créama ɗum ɗon wallata ha département o kañum horum tan wawat tan ha réseau gonɗi hen ɗi kañum tan mbawata haldude e koye mumen. So dokki joni yeru, so tawi oɗo VLAN 4 ko waɗa configuré feti ko réseau ji gondi ko ordinateur uji gondi e VLAN 4 ɗi tan mbawata haldude, ɗi mbawata haldude e ordinateur uji goɗɗi ɗi. Eyyi, so tawi en ƴeewi kadi VLAN 2 sen mbaɗi hen machine aji en mbi wonɓe VLAN 2 ɗi ko ɓen tan mbawata haldude, ko VLAN gonɗo e VLAN 2 wawa haldude e VLAN 4. Eyyi, c'est comme si ko eɗen ceernda golle ɗe, eɗen ceernda yimɓe jokkodirɓe ɓe mbawa haldude kañumen, ɓe jokkodirani e mabɓe ɓe ngala mabɓe hajuji ɓe noon kañumen mbawa haldude e mabɓe, mbawata haldude noon koye mumen. Ko ɗum woni nafoore VLAN, ko serdude réseau o kadi ndi ene wawi ɓeydude kadi sécurité. Eyyi, so tawi ko jogdiɓe hajuji ɓe tan kaldata, ɓe galda hajuji ɓe. So tawi réseau ne woodi woɓɓe ne goodi galda e mabɓe hajuji potani haldude e mabɓe, ɗum kadi ne ɓeyda sécurité ko pour éviter tan mon foof no wawa nadde haldude e goɗɗo o hay sinno ala e goɗɗo haaju. Ko ɗum ɗon woni VLAN. VLAN ko ɗum nafata en wawa donc ene ɓeyda sécurité réseau. Ene ɓeyda sécurité réseau taw ko niveau LAN o gonɗen. Ɗum noon heddi komo holla mon holno mbaɗaten holno VLAN waɗirte configuré so tawi eɗen jogui réseau baɗuni. Dokken joni yeru tan ƴeewen hay soko switch goto mbaɗen hen ordinateur uji 4 comme no woniri ɗo ni oɗo banggue. Ƴeewen configurde VLAN e VLAN uji ɗi. Ƴeewen mbiyen est ce que ordinateur gonɗi e VLAN 4 ɗi ma waw haldude VLAN 2. ƴeewen holno configuration waɗirte. Ewa ɗum noon eɗen jaa mbaɗen configuration mo holla mon wadde ɗum. Pour wadde ɗum en jehen e no paquet tracer ni comme ni. Joni ƴeewe mi
pour tan mbawen yawde seede comme hanko dina on gandi holno mbawi ton hutorade paquet traçable mi waɗi ɗo créer tan réseau mi tafi ɗo réseau tan taw ko bebɗo en waɗi switch en waɗi kadi ordinateur uji wonji oɗo VLAN kañum ne waɗi wonji oɗo VLAN gondo ga o VLAN 10 oɗo VLAN mbimamo ko VLAN 10 VLAN non innede ko ko faggundu fet ko yimɓe wonɓe faggundu ɓe waɗi PC1 PC0 et PC1 ɗum ɗon ko VLAN PC1 so tawi en jeeyi PC1 kañum niɓa koye port 0D o ɗum woni ɗo 0D et PC0 niɓa koye port 01 eyyi so tawi en jeewi oga banggue eɗen jogui VLAN 20 inde nden dokku ɗum ko VLAN 20 mais inde mum ko informatique en nder oɗo département en waɗi PC2 en waɗi PC3 on ji PC2 kañum niɓa koye port biteɗo 04 o et PC3 ɗo niɓa koye port biteɗo 03 o ɗum noon ko poruji ɗi wallata men wadde configurer VLAN c'est-à-dire mbiten ko VLAN joguiɗo oɗo ordinateur niɓiɗo e port 01 e niɓiɗo port DO mbiyen kanƴi foof gondi VLAN walla kadi niɓiɗo port 24 o so belama kanƴi foof gondi VLAN donc somi hokki mon yeru tan sen mbaɗi configuration mon paam hay sono jogui ɗon ko ordinateur uji temedere ene gondi e VLAN goto donc ko poruji mumen ɗi ɓuuri wadde important toɓe niɓi e commutateur ɗo ewa ɗum ɗon holno waɗirte donc mbaɗen en mbaɗat cliquen e switch o ko guila puɗɗiɗen noon en cuwa yiide taw switch holno waɗirte configuré so tawi en tappi on mbaɗi cliquer switch en gari ɗo e linde commande CLI on ji en jogui oɗo ndeɗo felantinere en waɗi ɗo switch ɗum ɗo joni holno mbatten ɗo joni gonɗen koye mode no privilège no mbaɗɗen tan koye mode normal gonɗen haydara ala ko mbawɗen wadde donc il faut mbaɗen e mode privilège noon pour nadde hen tappuɗon ko commande biyeteɗo enable oɗo commande woni commande enable o joni to garɗen ɗo on ji ne waɗi switch ene waɗi mi wiyatno ene waɗi dièse sen belama eɗen mbawi changer inde nde switch o mbatton ko host name commande biyeteɗo host name so tawi on mbaɗi OST on mbaɗi entrée tan mon ji on foti wallude men host name non il faut naatene confte pour changer ɗum ɗo joni gonɗen koye mode privilège il faut garen e mode configuration joni mbiyen joni mode configuration c'est configure terminal donc so mbaɗi config t tan o jokkitanat mon commande o so mbaɗi tabulation on ji commande o wiyete ko config terminal et puis mbaɗon enter ɗo joni gonɗen koye mode config terminal so mbaɗi host name so mbaɗi joni commande host name nden ko pour so tawi on jiɗi changer nde ɗo inde switch o host name mbiyen joni ko S1 switch men wiyete ko S1 joni mbaɗon enter on ji natti inde nde changer au lieu kene wona switch wonti S1 donc en change inde switch nde eyyi ɗo joni gonɗen koye mode configuration joni enen holko ɓuri interest men ɓaade gonɗen koye VLAN ɗum noon en jiɗi ajoude VLAN ko ni mbatton commande o wiyete ko garton koye mode config o ɗo gonɗen hen gonɗen mode config on ji inde switch o e wonde config fit ko mode configuration gonɗen ɗo tappon commande biyeteɗo VLAN eyyi ala problème on ji mi windi minuscule mais kanko omo andi donc commande biyeteɗo VLAN joni jiɗɗen wadde configurer ko VLAN 10 dokken numéro VLAN men 10 mbaɗen enter on ji en naati e config VLAN feti gonɗen koye configuration VLAN ɗum ɗo woni config VLAN gonɗen koye configuration VLAN donc dokken inde ɗum ko commande name mbatten tan ko name et puis deftenon hen
ko jiddon ko enen wiete ko faggundu min dum ha few majuscule name okay faggundu en tappi joni odo name faggundu donc tapon enter donc en configure odo en beydi odo VLAN 10 taw wiete ko faggundu donc baden exit pour retirade baden joni ko mode config VLAN pour retirade mode config baden exit on ji en dotirima mode config dum non eden cohli wadde VLAN goddo pour VLAN 20 odon gandi hankadini ko VLAN 20 baden ni baden name do wiete ko informatique donc badon enter do joni en gayni en beydi VLAN uji men didi o wiete ko faggundu goddo wiete ko informatique eden ba yaltude baden exit garten mode config baden exit garten mode privilège donc gonnon ko mode privilège joni so tawi odon goni mode privilège eden jidi ƴewde ko badden ko holdum walla eden jidi wadde enregistrer ko badden ko dum watte toujours ko mode privilège WR ko pour wadde enregistrer configuration ngaji badden di so wona dum configuration ngaji di ngoni ko mémoire so tawi tan en badani enregistrer so tawi en guddi tan en perdat ko badden ko wonto ma batten dum non baden enregistrer so tawi en enregistrer en jidi andude est-ce que enregistrer ma baden commande show ko pour afficher ko tawi so tawi en jidi hollurde ko badden ko jiddon jidi do hollumen ko badden ko dum batten jidon commande to pudorto ko par show commande show non watte tapere tan ko do koy mode privilège show running con show VLAN eden ba wiide show VLAN do enen jidden jon ko VLAN mo baddeno baden enter on ji holko rokki men so tawi on ƴeewi dum ko inde name VLAN fit ko inde VLAN de statut est ce que ko active walla holdum do ko poruji di hol poruji badadi jokkondirde odon VLAN do jon par défaut ko dido poruji fu gondo ha 24 ko par défaut ko hen ardata so tawi en guddiri tan ko hen ardata joni non enen VLAN men numéro mum ko 10 et 20 on ji numéro 10 ko faggundu neni faggundu ko active mais en choix wadde hen hay port goto en biyani wonde port tel jiya ko jokkondir ko VLAN faggundu en choix e VLAN 20 informatique ko badado activer kono en choix hokko dum poruji on ji ko do to gonnen do mi wada dum souligner pour hamba won yide ko do donc dum do woni ko badden ko so tawi non jidden yidi ko configuration ngaji men no badde ko configuration mo badden enregistrer o dum batton ko show start don so tawi on tappi show tan o dum bay andude hol commande uji poddon tappude badon point d'intégration namdo don fit kon nam jibi hol commande uji bawmi tappude on jinen show wala dido commande uji gondi di fof on bay tappude men so tawi on tappi show IP show host show fof neni don en beydo mor badon entrer hokko mon ko heddi ko on enen joni jiden tappude joni ko show startup config badon bay copier dum badon copier ngaron ni badon show kado don bay tappude tan sh badon espace et puis badon coller nanga paste et puis tapon enter on di do joni yewe ko badden ko do joni eden jogi ko badden odo commande enen tappi dum giden host name change den ko enen tappi odo commande donc ni holla men do kadi yewen do badden enter more ko heddi ko do hokko men poruji di fof mon di ene wodi VLAN 1 on di do do jon par défaut woni hen tan ko VLAN 1 voilà fitti ko enen ko dum do woni ko badden
voilà o ko men pour di fof nen. Ok, donc maintenant en ji VLAN uji mbaɗen en ji en mbaɗi ɗum enregistré eɗen mbawi joni hokkude kala VLAN port ɗum holno mbaɗirten ɗum. Joni ƴeewe mbiyen joni oɗo port jeeya koye oɗo VLAN, oɗo port jeeya koye oɗo VLAN. Pour wadde ɗum ene weeɓi, il faut non kadi garten mode config terminal conf t ko firti configure terminal. Oɗon mbawi tappude configure terminal oɗon mbaɗo tan conf t. ɗo joni mbaɗon interface, commande interface, jiɗɗen nadde koye interface firti tan ko ɗo. ɗum ɗo joni ko interface 02 interface 02 ɗo ko interface 01 ɗum jiton ɗo. Joni enen eɗen cohlinade interface, joni son mbaɗi interface tan mbaɗon tabulation o jokkirana mon interface o ko holɗum. So tawi on ƴeewi interface o ici ko FA ko fast ethernet, oɗon mbawi jogade giga ethernet, oɗon mbawi jogade interface série so tawi koye routeur, mais ɗo ko interface fast ethernet, donc mbaɗon F. So belama mbaɗon FA mbaɗon tabulation o jokkira fast ethernet. Donc dokkon numéro port o, enen joni mbiɗen port o ko 01 dokken port 01 port 01. donc en naati e nder interface port 01 on di so tawi on wonno ko interface ko mon config if. ɗo joni mbaɗen switch port, c'est-à-dire jiɗɗen hollude ko mode accès e port o. ɗum noon ko commande switch port o mbaɗen jiɗɗen ko hokkude port o e VLAN o. mbiyen d'abord ko switch port, mode o ko mode access, mbaɗen switch. to mbaɗi switch tan on ji switch port. mode hol mode o ko access, mbaɗen access. so mbaɗi switch port mode access tappon enter. ɗo noon mbiyon ko hol VLAN. pour wadde ɗum, pour hollude hol VLAN oɗo port jeeya, mbiyon switch port kadi switch port access. ɗo en mbatta mode access dokkon VLAN, inde VLAN 10 gasi woni enter. ɗo mbaɗa exit. ɗo joni en gayni pour oɗon port. oɗon mbawi kadi hokkude kadi interface goɗɗo, interface fast ethernet ɗum mbaɗen noon pour port oɗo port 02 o, port oɗo port oɗo 02 pour PC1. ɗum noon mbaɗen interface fast ethernet 02 ko port 2 mbaɗen ni. donc commande uɗi tan gartat, oɗon mbawi wadde artirde ɗum. donc mbiɗen mbaɗon switch mode access, tappon switch port mode access, mbaɗon enter. et puis c'est comme so tawi oɗon gowi liggorade Linux, oɗon mbawi artirde commande uji tappun ɗon ɗi. koye touche uji vers haut vers en bas. donc mo tape vers haut vers en bas, non mi ñoƴƴa touche uji gonɗi e clavier vers haut vers en bas ɗi, donc ɗin artirta ɗum. donc ɗo joni walla tapon switch port access mode mi change ɗo min cohlum ko VLAN 20, non ko VLAN 10, toujours VLAN 10 mais ko port 02. donc ɗo joni en gayni pour oɗo VLAN. en mbi oɗo 01 jeeya koye oɗo VLAN, 02 jeeya koye oɗo VLAN. ɗo joni eɗen mbawi wadde exit, et puis oɗon mbawi yaltude carrément mbaɗe enregistré. eɗen mbawi wadde WR. ɗo joni en mbaɗi enregistré. mbaɗen noon no mbaɗɗen ni pour sabu yidde configurde kadi PC2 port niɓade PC2 o ene wonde, c'est-à-dire port 4 ene wonde port 3 mbaɗen la même chose. donc pour ɗum noon mbatten ko config, garten ko mode config
configure t min non badam tan ko config parce que mi wawatta pour commande du fof config t so mi tapi config t ngaron interface parce que ndiden ko wadde configure de interface fast ethernet 04 donc badon interface badon fa fast ethernet badon 04 fit ko port 04 ngonden badini badon switch port mode access switch port mode access donc badon enter badon ka switch port access do wala mode fit ko wide wonde odo port jeya koy VLAN 20 ok asen badon inde VLAN 20 badon enter eden bay wadde exit juston pour hold once exit badon kadi interface do joni ko pour interface FA03 o donc interface fast ethernet 03 onji do joni badon enter badon switch port tapen commande switch port kono baden joni mode access switch port mode access ok kadi switch port access et puis do joni ko switch port access VLAN 20 on tapat min no mi artiri commande o tan badeni do joni en ngayni baden exit baden kadi exit pour eden bayi wadde WR pour wadde avancer commande uji men di dum don wadi en wadi fayida do joni holko badden do joni en configure dum doji men di en configure VLAN uji men en configure VLAN uji men di joni so tawi en badi show VLAN no banden nane ni show VLAN pour voir holko woni hen donc ngare diewe joni ko do gonden so tawi joni en jeewi VLAN diso ko faggundu ko actif on dinana wonoron ko actif o wadani hen poruji di o wi non ko port 01 et port 02 din kam ndiya tan ko VLAN faggundu o wi kadi port jeewe do port 03 et port 04 di non jeya koy VLAN informatique cela veut dire ko holdum ordinateur nibado e odo port nibado 01 et nibado 02 wawa haldude e ordinateur nibado e port 03 et 04 kono non ordinateur nibado port 01 et port 02 ne mbawi haldude parce que kandi fof gondi e même VLAN goto do joni holno batten ngaren joni ordinateur men o joni ngaren ordinateur men bien joni odo ordinateur ƴeewen adresse makko IP ko hollum odo ndi odo adresse makko IP ko 192.168.0.2 PCD odo ƴeewen joni PC1 gonde VLAN goddo odo joni so tawi en gari do men ji en dokka ima adresse IP en dokka ima adresse IP eden pour hokkude mo non adresse IP ok donc do joni dokkemo o ko PC1 PC1 maro ko PC0 dokkonom kono sappa kala fere mba hokkude mo adresse 192.168.0.3 eden mba hokkude mo ni wala mbadem .4 do joni ƴeewen o do kany hol adresse mum odo joni adresse mum ko wala o adresse kany ko 01.01 donc joni ƴeewen est ce que odo ordinateur .0 est ce que on wawi haldude e oga sabu di gondani même VLAN yo en jehi tappen hen baden run baden command ping baden joni ping baden gonnen koy PC ngom koy PC holdum koy PC2 ngom koy PC2 ngare ping 192.168.0. odo adresse mum PC0 adresse mum ko .1 donc badeni yewe ping 192.168.0
time out request time out dum don firti ko moƴƴani onji wada time out et puis firti ko moƴƴani voilà donc firti kam en bawa haldude makko sabu dum be gondare même VLAN donc eden bayni kadi ƴewde kadi garen do yo do bien gonane PC et PC 0 o ƴewen haldude e PC 2 gondo to e VLAN goddo ping 192.168.0.2 monji marsara wawata yaadi sabu di gondani men VLAN time out ew dum kom fit ko fewani ok do joni eden mbawi ƴewde est ce que ɗiɗo kalta oɗo adresse mum badden dokkuno ɗum ko 4 04 donc ƴeewen joni est ce que ɗiɗi kam en mbawi haldude gonen joni PC 0 garen do mbiyam en jiɗi haldude PC 1 oɗo o jiɗi haldude oɗo kan jiɗi gonni men VLAN mbiyen ping 192.168.0.4 onji TTL 128 en marche firtu joni hadi kalda donc do joni en badi configurer ko wiite en keri réseau en keri VLAN hen en bi dido ordinateur uji kanyum tan bay haldude dido kanyum tan bay haldude jeede dido VLAN bawa haldude diga VLAN kanju fof non onji kanju fof non di bada brancher koy switch gor dum non hande ko don dartinten ko dum tan den halde video o non juri no fewi parce que den balano hen configuration ngaji kadi mbidi wi mon tan on jarama mi salmini mon mona kala inde mum e yettode mum ha kadi saha goddo tan dimbe jokkide kadi ko fati e commutateur wala taw ko routeur uji min jiyata kadi darso goddo tan min jidum so Allah o jabi on calminama JF wono do on jarama